Assalamu alaikum bandiraɓe yaɓoɓe a yaw habdude télé men Ndiayen Pendaw TV kalon mbawɗon wonde Doudou Bam Adam de kala en calmini mone mum fu ina mum e yettode mum en mbi kadi hono woni e hono woniri yo jam e kisal Allah wone makka en garti ɗo filande mon yewtere men wittu Oumar Kane e nder diwnuji men handi noon enen ɗo e commune mo Ndiayen Pendaw taw jaɓɓiɗen ɗo ko monsieur Abbas Ly kanko kay woni premier adjoint au maire de la commune taw on commune addi ɗum ko madame le maire député Yetta Sow waddi min mbimam assalamu aleykum wa rahmatullah monsieur Abbas Ly. Aleykum salam mi salmitin idi fof ko caggal yettuɗade julde nela mi salmini mon go fof ina mo yettode muɗum mbeɗa yettumon kadi han fewi tawana seeɗa sababu jettugol ngol tawi en mbawi jooɗade ɗo hannde commune Ndiayen Pendaw e Ndiayen Pendaw jooɗa ɗum enen mbaɗɗeɗo golle yettude Allah han fewi kon yettude sababu sono wona ɗum waɗa jamnuji jawtuɗi en mbawata miijade ko wayni wadde on mbeɗa yettumon han fewi ɓe ñagonoma Allah moƴƴere mbeɗa ñaago Allah kadi yo Allah ɓeyda han fewi bawa ngaɗe karalagal fo yo Allah ɓeydu joni noon commune Ndiayen Pendaw waɗi ko 56 conseil municipal ko madame le maire Yetta Sow jeeyaɗo kaaƴum kanko woni maire o bureau makko ni wayi bureau o ko tati kanko woni maire e min Ibrahima Abdoulaye Ly ɓurɗo andirede Abbas e Adama Ba Thily Boubacar min ɗo e Pendaw jeeyami Adama Ba Thily Boubacar Dia kanko maire o jeeya kaaƴum ɗum ɗo woni bureau makko mo wondi noon e 43 woɓɓe liggeyo goto minen fof liggodirat kala ko waɗa ɗo ala keɗɗo hoore ala keɗɗo caggal kamɓe fof ndin liggeyo wadde kala ko mbawɗen haalode yeeso ko arat paamen équipe o bureau e kamɓe fof jiiɗi golle ɗe enen sen mbi monsieur Abbas Ly ɗo e commune mo Ndiayen Pendaw walla ɗo e département mo Podor yimɓe fof ma keptina saabu darde ma to banggal politique saabu a ɓooyi hen dillude ɗum saabi enen namnoma mane puɗɗiɗa wadde politique yo namnim ko woni ɓooyen seeɗa ɗum ɗo mbi sikki en tayat hen seeɗa tan kon so tawi ene mbi en jaltin puɗɗiɗe ha ɗo hin wawi ɗum woni yewtere men tan kono min puɗɗima politique ɓooyi seeɗa sabu maɓe wonno ɗo ni wiyeteɓe Amadou Sinen Siri Kumberen Mamadou Madiar kenen Mamoudou Fadi men ko nanten Youssou Ali Mbayen guil nden amin goni coppi amin ndeya maɓɓe amin nele amin jii watte amin keptini watte amin keɗo haalde Allah waɗi e tonngol telli seeɗa ɓen ɗon gone hortade minen min gone nadde amin gonno e mawnoraɓe biyeteɗo Ablaye Dieng infirmier data ɗo wonno e Ndiayen Pendaw e mawɗaɗo goɗɗo wiye Ibrahima Hadji Dieng ɗo wonno nden ɓen gone hortade min mbaɗi réunion goto mawɗo eɓe ƴeewi mbi tawde gondi koye hortade eɓe ƴeewa ɓeydu ɓen ma ndeya maɓɓe pour mbawa heɓɓitade golle ɗe e on saa noon minen ɓeydu kadi min puɗɗi wonde nadde maɓɓe e tonngol waɗi ɗum mum seeɗa min mbatti yewtere wonde e mbatti Ablaye Dieng coordinateur ɗo e Ndiayen Pendaw Allah haaji en kaɗata matini tan so wona ɗum juutade no fewi e on saa noon on ko mawnoraɗo seydi amin gonduno ɗo mbeɗa wonno ɗo e sehlam goɗɗo min ɗo e wurgo e wiye Mamadou Ibra Sow ɓurɗo andirede Sambir minen ɓeeɗo ɓurno wawde wondude Ablaye saabu e on saa Ablaye woni dispensaire Thily Boubacar ina arɗo minen jaade makko e nder wuuro ngo jamma minen ñohoto minen mbadda hun fof après so hiiri min joftoyi on heddo ɗo minen makko min joftoyi Thily Allah waɗi kanko inaraka babam nden wayi noon on saa min ɓe woni ɗo commerce mbiɗa liggo commerce tan gonɗe nder wuuro kono min goni seeɗaɓe fewi Allah haaji e nder heen ummiɗo min jaadi Bakaw
ndimin jahande bawa toyi baye makko won tohor makko min mbaɗɗo on réunion mawɗo ɗon e galle men o wiɓe tohor makko ngari ko mbaɗa naggam on jiiɗi mbel ma jaggunoram mbel ma ɓuuro jogade dor kaw makko wi baye makko wi tohor makko wi min noon wona neɗɗo politique ko heeɓe ndewi ɗo kono noon ɗum wona neɗɗo politique kono noon galle nin sukaɓe nin rewɓe nin yerhamu Ablaye ummi diwi ha dow tefndir koye ɗo wi tohor min kay ala mbaɗat ma min kay so dañi rewɓe sukaɓe ɗum tan cuhli taw ɗum dañi ɗum hay dam ɗum ka e on tun noon min garti ga waɗi jaalaɓe kewɗi e liggey kew ko min mbimo min gandamde so politique so wonde hen jiiɗi ko yaltude seeɗa kono noon ittata min ha so ko yaltuɗo enen nden politique o te kala nde ari min ma waɗen participation Allah waɗi ɗannima ɗum waɗi caggal ɗum waɗi duuɓi sappo diwɗi e ladde kono noon kalde politique o dawi mbaddu moon ko nenam o arata to jiggel gorgol makko o wi ɗum aha woni hakkumen Abbas wi noon so politique dawi ya tottam hunde so ari yo wiya tan ko addi naggam nenam tottam so muusim arti jiggel wiyama ha Ablaye rewi ɗo wi wallahi mittum yo guila nden min so artuɗo on saaha Allah waɗi ha événement umutima murtin hande gartin ɗum hanti eɓe jaggui wonno kanko eɓe jaggimi fi wonno men meɗodirin hante puusima hanti yum wondema ɓe gondima mabɓe hande ɗum sofre mabɓe hanti kala ɓuuri hulɓinade jamma e tout ça min ele toon minen jaaha toon min jaggodira mabɓe minen gollo ɗum hanti neɗɗo tonga tan kono sa wiyade procédure o juutata Allah waɗi min telli seeɗa e nder hen woni koreji men ɗo ɓeeɗo gadi Ibrahima Salif en waɗi Amadou Racine en Anta men ha yanti Mamadou Hammen kamɓene ɓe gona arde tawi amin goni e ɗum ɗo kamɓene ɓe gari ɓe jenti hen ɓe waɗi tallade haade mabɓe wawde famde ɗum haɓe naata hen ɓe waɗi haaluji kiɗi kono noon en tongat tan manam ɓe jenti amin par rapport ko politique o e on sa paam ɗum hewani feewi kono minen tan ɓeeɗo ɓe janggani haydara jaggi hen gonti hen en jogui objectif paanal mawɗo tagi amin wonte hen wonnoon min keeɓi humpit ko ɗo woni laamorgo komin jayni Pendaw fof heɗɗo gasat surtout no koɗorɗe gaynaka ndemanteri e tout ça heɗɗo gasat min paami noon wadde taw ɗo gasat labudde min batten hakkillaji amen min liggodir hen taƴanɗe ɗe soko gaari taƴede min jeeye hen walla min gandu kewi ɗum kedini soko rokkino mamin mbaɗo hen film seeɗa ha neɗɗo faama ha ɓuura famde commune wona hunde balla puyɗe ɗiɗo karim ko saabu hoɗorde neɗɗo wona balla puyɗe gaynaka neɗɗo wona balla puyɗe ndem neɗɗo wona balla puyɗe te fof ɗo gasa ɗe e développement goɗɗum e gueɗe fof ɗo gasa ma neɗɗo andi wona balla puyɗe ina wanno faturuji saabu waɗino hitande waɗino hitande ko e nder causeji ni rural wonno nden min mbaɗi absa Pendaw dañani hen hay goto ɗum waɗino ɗo fitin mawɗo hakkude amen e premier mandat Amadou Boucar par rapport e winde dokku ɗo 520 hectares Toubacor Gawal leɗɗe leydi men Bahaw waɗino fitin seeɗa hiɓɓata min ɓuuri andude noon wadde labbude neɗɗo wawa wonde commune o has wuuro wo haska neɗɗo goto e nder wuuro ngo ka wawa foof ma wawi wiide kam ɗum ɗo nin fewji to ganda préparation on goniɗa heddi noon wonko naminiɗa seeɗa matam yaha to commune département Podor mi anda commune département Podor en 1980 commune étoile Pental en 1980 ne mawɗo men goto mi wiye Aliou Sall ñanda won idiɗo wandi président woni ɗo mandat ɗiɗi ɗo yewti nde Mamadou Ali Ba cinnaji woni ɗo mandat ɗo on yewti nde Amadou Boucar waɗi ɗum mandat deuxiéme Amadou Boucar noon deuxiéme Amadou Boucar min naati e nden Sénégal ɗum waɗi wiyete ko CPC e nden amin goni e langue URD e CPC o hen naati 12 mai 2002 naatimi koyeji rural ɗo ko noon tigi en gari e namdal gongal ngal a haali ɗum ɓooyani ko wandi a liggodiri e gonnoɗo ɗo président communauté rural kon Amadou Boucar caggal ɗum a liggodiri e Mamadou Mountou Ba
enen jibno tan garna men e liggey mo ganda a liggidime mak kambe dit gaga had men arde e liggey mo gonda wo e liggidade joni e madame le maire yetta so gartna en e liggey mo liggidida o e Amadou Boukar e liggey mo liggidida o e Mamadou Muntu bandirabe pam e lamuju mabbe ku wada e ku wadaki Allah jaram e do ni wir hal élection on bimni élection 12 mai 2002 et élection CPC nden URD pour nodowal Amadou ko PS min ko URD parti jibo ndimin kawri no men legindir nden élection wala am URD jogi majoritaire pour wonde président communautaire alhaji non e CPC o ko mawdo gandut pamdo wadi mandagol e nder golondirami o wi amen wonko yi ebbuno on bi so tawi haydar hadan dum ala problème min erdinam ben mo waaw jokkutoy faanaro jiginonde wonno ligginiral ngal yorno kedi minen min goni almud non ko non zerde hun pour wa fam tan minen gondi min bi dum ala problème waddi amen baaw liggindir ya on sa hada min na ndi élection gasni hada min ardiga min kawru gallami do min jiwtide hol min badas won min nandir minen gartam don min liggindirama gil min garanga e rewobe hen élection wadi seede lag seed kon non banani fi goni premier adjoint Mariam Ba woni deuxième adjoint parce que Mariam Ba ko Moustapha Niass min kum jibo kangunno kanko ko PS na jonno digginal ngal way non min diggindir woni ekibo Mamadou Amadou Erdi ndi men Mariam Ba river alhaj e wonsa bir ummi formation ngaji pular taw safi fot wala no formation e mandama garano yetta men comme personne ressource njangimi gestion commune woni dorugol defdi o do dorugol cause rural o do set ye cause rural won commune defdi de taw mbel yel mbel wadi messe be dem kayta jam ka non do ande ko mawdo mo pin aussi o andan kam fi alwado o dani Dakar burwa don noddi réunion premier cause rural dem noddi réunion premier badi nodde won françois ko convocation badi me e pular mo bindi ma fi mais en tant qu'un maw gad mo bi nodda horeji communautaire Amadou Kwarso en noddu man nangam ko den noddi min jokkindir hen badi réunion ciagalum ar gal manda do hebi convocation o jangi dum do atinde do min jodi o wi mi convocation anon bindirda et won dik em ya windir ni wal mi mala hay go diktani ka tuba min kumpul ka français min kumpulari oui kon letaro da non bindirmi dum natim para ko won natimo ber wano wonde yimmi sen taw do ngoni e noddango hollin image hoora wal honen kon kullu mom kanko woni hoore kanko noddi hasmi wada président kanko noddi tadnem ko yamrore makko dum non wiiri o arti madim réunion ngaji war wadi réunion go manada min mbadi duuɓi jeeɗi par ce que 12 mai 2000 ha 2009 ko waɗi ko ɗo réunion ngaji bisiko wonani réunion ngaji jeetato walla sap nden noon hanti hoolare nde joni yo andi wonko paami men mbeɗa wawi ɗo no ƴetti kuɗol makko noon waɗi délégation tout kala artuɗi fof sauf kayis o wi mbimi kayis kam ko juɗɗi memta hen mbeɗa wawi jogade fof ha heddi yaltini kalis e naddude kalis min kalden juuti mbimi président jiiɗimi dal ɗum ɗo kam yo jon baññe gestion kalis kam woto won ko responsable goto min nandiri hen ko waddi kala ko wona ɗum wo délégation min jogui fof ha woni duuɓi jeeɗi 12 mai 2002 ha 2009 min e artude noon
saafo mbeɗa yeewa mawɓe ke ƴeefndim caggal 12 mai 2002 e commune natural Ndiayen Pendaw jeltina tan mbiya ɗum ɗo commune waɗi ɗum weɓta e on saa noon kanti e URD min jogui formation Djibo programme Djibo minen kay min forma woni min jaggodira min gona yaltide hanti projet ji e nandi hen hanti commune o fuɗɗi wadde héberge hanti hen min naati fuɗɗade maati école ka santuji poste santuji e nandi hen hanti min naati e on programme wiyeno mi yetti programme presque 8e fête watteno ke leydi ƴeewi toon ronki peede eɓe garti ɗum fecca e commune aji programme uji kalam ɗi hanti min naati hen min gone liggade e ɗon waɗa hen profito caggal ɗum kadi mbimi woni wiyete ko fon wiyete ko subventionné ASC walla wiyete ko pinal walla wiyete ko naggam artuji ɓuɓayde noon nden ummade ɗo feew caggal hay goto meeɗani yertude min dari hen nden e on causeri ɗannati min miñira goto mbiye Ousmane Boukalli kanko wonno président affaire jeunesse min ballodiri hen nawmom trésor sehil goto wiye Ndiak Sarr toon wonno ko sehilam wallim ha ɗi gueɗɗe ɗo batti yaltude woni min woni premier jaltinɗo subventionné ASC sukaɓe nden yaare 300 000 400 000 500 000 he on ɗon environnement ɗum wonno kono kam ƴettu tan oɗo hay sukaɓe tan subventionné sukaɓe tan keɓ waɗoɓe fijir leydi sukaɓe bal ke am fuɗɗi hanti noon guilɗen won tan ke ɓeydade manda on wone ɓeydade o yetti manda Mamadou Mum kadi won tan e ɓeydade kaali gaga e manda Amadou Boucar caggal ɗum enen gari e manda Mamadou Muntu caggal kay ko kalɗa ko wondi e manda Amadou Boucar heewani ko mbawɗen wiide ɗum ɗo commune o waɗi ɗum taw ko dari ina wawi taw to banggal projet ji ina ɗeɓno mankude seeɗa haade makka haade Amadou haade 12 mai haade 12 mai ko ciɗ ga mi waɗa ɗon précisé mbimi 12 mai 2002 12 élection causirira 12 mai 2002 koye laamu Abdoulaye Wade voilà mbimi maade ɗon feewde caggal hade 12 mai 2002 pour neɗɗo holla tan ɗum ɗo commune sar waɗi weɓta à partir de 12 mai 2002 élection amen 12 mai 2002 CPC o deuxiéme mandat Amadou e on saa commune aji ɗi mbatti liggade min mbaɗi projet ji pisidel wiyete mi yeccinani programme o ko 8e fête watta pisidel woni wadde ka santuji poste santuji eko nandi hen nden fuɗɗi école ko nandi hen nden fuɗɗi gara e wuuro mbiyaɗa oɗo commune waɗi ɗum o ka santé commune waɗi ɗum ɗeɗo dispensaire commune waɗi ɗum eko nandi hen en mbimini kadi woni subventionné ASC ko nandi hen min dari hen hamin batti yaltinan ɗum sukaɓe wadde ɗon bandiraɓe ina wayno leeri o holliri kay ke deuxiéme mandat Amadou Boucar kono nden tigui commune o ƴetti golle faadi e mahdi wiyete ko poste de santé wiyete ko case de santé mahdi école uji ha joni wadde subventionné sukaɓe ɓe to banggal ASC ji mabɓe nde ummiɗen e laamu Amadou Boucar jaɓɓeɗen laamu Mamadou Muntu e laamu Mamadou Muntu monsieur Abbas Ly ko mbawɗa amen hen haalandi to banggal golle mon jeey ko ni way andi eɓe nandan ɓe Abbas mbiyata ko service continu e nder manda amen e Amadou waɗi eɓɓoje kewɗe eɓɓaɗe ha gaari fuɗɗi gollede woni enen paye gollede taw sa gollede saabu nden min joguino nden service goto wiye PSR waɗi programme appui communautaire en togga amin jogɗen programme uji keewi en fuɗɗo tan nden midde 2009 ari min mbaɗi élection Allah haaji poste mo joguinomo gartimi hen gondim kede président Mamadou Muntu
on ne ƴewa tan kon hakkundame Amadou par ce que kanko nden mo woni causier technique Mamadou Seck président assemblée waddi ɓuuri ko heen heer kamne toon o wonata waddi joguino hon jogiri noon ni no ɗum tan continue eyi mbaa jogui noon ko heen ɗum tan joguimi hanti woni eɓɓoje e naati kadi programme uji jokki wadde fostantuji walla équipement walla force uji ne woni fuɗɗade naatde hanti programme o jokki hen gueɗal fof noon machallah wonko ligga hen par ce que to liggama wonko ƴetta to kadi joofi koye programme Mamadou mum woni kadi ko fuɗɗa hen kadi ɗum kadi natoy ke programme mandat oɗo nden ko communautaire wonno ha 2014 woni Macky Sall wattinde commune aji ɗi fof communautaire ɗi fof commune aji eyyi machallah kala hen mandat woni hen ko ligga kala hen mandat woni hen ko ligga heddi ko aɗa andi ligguey so ƴettama par rapport e laamu e yimɓe fof wona tan ke ɓeydade finde wona ɓeydade jokkodirde projet laamu kadi wona ƴewtade kadi par rapport e mbako tellinade centralisation mbiya toon mbako tellinade hon fotata waɗe ha gueɗɗe mbawa yaade less wadde kala hen nokku sa ƴeewi ko watte ko so are nokku goɗɗo ma ɓuuri wadde gueɗal manggal seeɗa taw par rapport e oto saabu affaire force nande min ƴetti ɗum koye mandat min aɗano saabu somi ruttima seeɗa ɗumin nande 12 mai 2002 nden commune Tandiani Pendaw jaggano ko 9 000 walla 8 000 et quelque mi wiye arrondissement o 10 000 wa mandat 20 000 walla nande hen joni noon ɗon waɗi saɗe en seeɗa aɗa andi laamu liggoto koye doole so doole ma jaltani wawa waɗande ko jiɗɗa ko wadde waɗino caɗele keewi sen naati hen par rapport on force uji mbaɗi ha watti arde e gueɗe mawɗe watti arde puisque laamu ƴewata population foti so waɗatma programme heno fawa waddi ɗon en moƴƴi kalen ɗon seeɗa saabu min dañi saɗe en seeɗa udditi ɗum kino Abdoulaye Wade waɗinde ɗo touchement 2003 ministre de l'intérieur totti min kayitaji amin tottiri e oɗo sif min mbi amin tottiri e oɗo sif yahananak min nodditiminomen mbi affaire o hawra te gulali kewi o wi wadde yimɓe mbaɗa par village min binnoto min jaada chef village min binnoto population fof so are tottidgol ngol o andano tottirde taw ko minen eɓi min wawa timde e on saaha binnitimde commune to Ndiayène Pendaw min jaggirteno 9500 walla 8500 walla 9000 tawi in woni 43520 ƴen wayi woɗɗidir 43520 in wayi woɗɗidirde 8500 walla 9000 e on saaha noon Sénégal o ɓuuri andude nde commune to Ndiayène Pendaw population woni toon wadde keɓe totteno ko walla keɓe ndiwteno ko wona lawol kono kam eɓe jarata par ɗum ɗon sabu waɗi fitin goto on force uji udditiri min jaaɗo gouvernance pelle waɗoɓe ndiyam kawri toon eɓe jaltin centre uji eɓe mbi commune Ndiayène Pendaw nene 78% santa pour heɓde ndiyam nanim ɗuɗen mbawi mon jiila donkima ande mbiyal commune Ndiayène Pendaw ummima walla en waɗi goɗɗo mi tinani tan mbaɗi manifesté gouverneur wi mun seeɗa mbino kon o wi mun seeɗa tawi a jogui kaala muñ tan haɓe kaala namda e seeɗan goto mi wiye Oumar Ndiaye Sall Doɗel on ne waɗa to hedde ɗon kayumne fitin o nandi am ha gueɗe min ndersila seeɗa min joddi ɗomin joddi on gouverneur wi joni noon jiɗɗa haade mbimi oɗo centage 80 et quelque % ndiyam beel ko communauté ummimo walla goɗɗo ɓe mbi ko on tan woni min tawi ko on woni hol service walla hol laamu mbaɗɗo on centage sabu min communauté ummimo so tawi ko forage pastoral hoto wiyete jawdiñal min jogui ko bi petit goto hay on feccere timmani forage petit goto woni e nder communauté Ndiayène Pendaw so tawi ko jarteɗi ɗi cili mi wodi kaal
jeen penna wud ka hon wite cewlin wuudi on ne timman waa yarnude hay wuro ngo ngendar wuudi on ne ka ɗum ɗo woodi ɗo so wiyama noon commune jeen penda commune sa jeen penda wi 80 et quelque ndiyam hol on joni on gouverneur namni service aji gof fof dogi wonom gandi ko wona goo kam fof dogres mataw kaare mbaɗi mataw ni kaare mbaɗi waɗa usta nden usta noon ha foti en ganduɗa ɗo soki ndiyam ara feccede wadde enen poti jeeyete e on saaha min dokka forage lobbuɗo min dokka goto jeeyi woni beel gonandi hanti fuɗɗi wadde anda ndek ala ɗon noon andira commune ta Ndiayène Pendaw il faut walle ndiyam ɗo udditi par rapport à population kadi hanti watti kala gueɗal gargal mbatten heɓde hen ganduɗa ko fote population nden jaggarano hono hanti ɗo gueɗe goni udditade fate développement fate goɗɗum e goɗɗum fof ande deki population woni ɗo hanti woni huccitede hon yimɓe bindirto hon yimɓe bindirto ha wawa yaltude eyyi ana paami bandiraɓe ina wayno arti e ko Mamadou Nuntu waɗi ina aywodiri e ko Amadou Boucar golli woni kankane o heeɓi ɗo wadde école uji poste de santé ji forage uji ɗum waddi en paami ɗum e golle makko ummoɗen ɗon garen e 2014 ko nden tigui communauté rural guitta mbatta commune uji ɗo e leydi men Sénégal e on saaha ko nden Yatta Sow woni maire commune mo Ndiayène Pendaw gartana amen e gaddugol maire commune mo Ndiayène Pendaw Yatta Sow golle mon onon ɗiɗo hon jaari e ko golli ko keɓe ɗon golladi 2014 faade hande ɗo e commune mo Ndiayène Pendaw eyyi golle fof goto aɗan joomum haadi fosuji kadi ƴetti koye manɗa amen Amadou Boucar to woni hen kadi joofi e manɗa amen e Mamadou mum waɗen mbaɗan création e manɗa amen e Amadou kono fiin koye manɗa amen e Mamadou mum ɗum kadi soɓe joto jontini yewtere hen gueɗa fof mbiɗa wawi haalande neɗɗo palan mbaɗano ha wawi yaltude saabu e nder hen ɓuuri ko laaɓtude darna tan e manɗa men e moɗo forage Wine Siré on kadi ne waɗi histoire saabu sa yii ɓinguel Boubou ne jogui woyni wotour mais a yiita ɗum e kayite jiitaki Wine Siré adduno ɗum min mbaɗ programme Wine Siré daral min mbaɗ toon woyni caggal ɗum ha mbaɗi PIA waɗa approuvé nde mi ari toon e mbi an noon Abbas minen jiiɗo saɗen puisque minen kuuɗi soko woyni waɗama ɗo e Wine Siré nanda ko wiyendu pétrole puisque wiyendu pétrole ha joni ronki yulde kayit ha joni waɗano hen e mbi joni min mbaɗam plan forage mima ɗum noon ma sattude sa puisque waɗama PIA ha so préfet waɗi approuvé ɗum noon sa wi aɗa wayli ɗum e mbimi minen gandi feere ma e woɗu ma ɓuɗɗum sa jeɓɓi tan wona mbimi ala mi yiitamon ma won mami yiiroy noon saabu wonde ko ni way alhaali min ɗon jimi Ndar ARD nden wonno ɗon directeur Bour Noir sehilama feewi moƴƴo ngari mi calmi on mbir makko idi wiiden fof nden mi salmi Bour mi addi ko wawa wonde o jaabaki o ngadi mbimi addi ko wawa wonde e wolof o heɓti o wi matma tawata min wona mbakam tawi mbakam no wawi wonde mais o holko woni mbimon presque PIA aɗa andi ni way joni kori jam mbi ɗon en toyi naggam wiyete e pour wot haal juuɗe o wi ala probléme so yii waɗa woyndu biguel Boɓori gala ceerno Amadou Bari PSR walima haalin ɗum nane programme appui communautaire nin fiyanin ar itten dossier ɗi mbaɗane on ɗon so mbaɗe on ɗon saabi puɗɗim liggade e mbaɗatma forage o ayi de antar mandat ji ɗiɗi ɗum ɗo kewi hen Allah waɗi o darnato yit comme ni arti ha joni sa yii biguel Boɓori PIA o tawata hen ko Wine Siré a yiita biguel Boɓori woyni ɗum woni e nder kayitaji wadde noon wiidem nde tan kala hen manda wonko eɓɓa hen wonko ligga hen joofi auto ne jiɗɗon kono sen garti e ɓet hande sen garti e ɓet waɗanno ko e Amadou Boucar
e waɗano ko e mande amin 2014 Mamadou ummade 2014 feede gonɗe ɗo joni ma taw en duuɓɗuma ha feewi wona duuɓi ko ɗum noon wona oɗo ɓuuri oɗo walla non aduna yarata noon wona mbako jogano ka to e mbako joga ka hakkude mbako joga ka hande ɓuuri ɗum laamu hande ɓuuri enen so ƴeewi joni makki mi wiyeɗo joni ko waɗi ko ɗo ummade ɗon feedi hono wiyete indépendant kañum ɓuuri ɗum wona mbaw kañum wona ke ɓeydade ñaguiɗen Allah kedi ɗum ɗo yewti mbako garo kake ɓuuri ɓeydade noon kono sen ɓeeti kam en mbaɗi ɓeeta gollal men taw malla 12 mai 2002 e 2009 2014 mandat 2014 feere hande men taw ɓuuri e secteur uji fof sa ƴeewi e secteur uji fof sa ƴeewri ɗo ɓuuri mana kala secteur tan e rabkinade kala secteur min ganduɗa ɗo taw ko mbawa commune walla mbawa commune to mbawa commune ma taw joni wadde ɗon no wiyoɓe commune o liggaki ko wadde ganda eyi aɗa andi waɗi ko gueɗɗi en waɗi gueɗal gotal wasa andude aɗa andi andude gestion commune wona hunde weeɗa wona mi janggi aɗa wawi janggude ha jaaha oye baŋnge oɗo kono tawa anda gestion commune sa naati hen jogui ko hunde heeride jidani oɗo in waɗi hen kadi in gandi kono ko politique aɗa andi enen politique men wona politique men hon fonnani waade en waasi waade noon fonno waade mbaɗen politique développement kono enen mbatta politique développement mbatten politique domination sono politique développement en jeehi élection Allah woodi dokkiɗo oɗo enen fof en jaɓat oɗo o gagnima kono aɗa foti wonde ɗo so wona développement nokku o jaggere noon kono ala en continat pour tan oɗo yumen mbaɗa feere tan ummoɗo wadde kala ko waɗi kala ko liggi a faami de ɓen ɗon mbiyata ko liggaki ɗo haydara o waɗani haydara woni hen noon ke taw ganda saabu so mbiyaɗi aɗa yewde joni neɗɗo gara neɗɗo tan wi on liggaki ɗo on ligga haydara so namdima omo kanko commune holko woni mbawa commune ha liggo tawata ko anda wona aɗa ɗum kete saren wadde min saaha fof mbeɗa wiɗa so ni min dañɗo milliard uji haɗa woɗɗude haɗa mbaɗami ke hirjine sensibilité e formation commune woni rende dow yoɓe gandu holko woni mbaafa makko yoɓe gandu holke poti ligginede yoɓe gandu kanko holke poti wadde c'est l'essentiel soko neɗɗo wi oɗo ligga haydara mbimi gueɗɗiɗi min Abbas o wi min walla min Abbas guel wi fawta koye gueɗɗiɗi woni o anda walla woni ko konto sabu sa fof mbiɗa yewide way noon e mbi on mbaɗani publicité mbimi gonga ene wawi andi pour min aɗa andi min mbaɗenam min wona publicité min comme agent développement eyyi saabu ha ɗo joni sa fof mbiɗa toon kannama mbiɗa wattu mbeɗa lori kam pes ɗum wona demenam min gandu noon ko janggini pulare pelle ɓamtoje ko nandi hen ɗum woni ɗum jangganami kadi mbiye sous région heewi par rapport e ɗum wona so tawi politique eji noon so neɗɗo gollima jaɓta ko wona ɗum wona pour minen e idéologie jibo jangguinamin politique on hullora ɗum on gofo nani hen so laamu waɗi moƴƴani a wiyata waɗi moƴƴa yimana sa tarima kadi wima tarima ɗum kono noon min mbimi mandam e Mamadou Amadou liggama manna ame Mamadou liggama kono liggal ko fof waɗa ko e manda oɗo in double ɗum pessa ƴeewi joni nane puɗɗirinomi subventionné ASC 300 000 400 000 500 000 hande ne 3 millions 4 millions ane waɗa goto sa ƴeewi subventionné hono witeni médicament wona nden wonno 1 million walla hedde ɗon aɓe hande waɗe 10 millions 12 millions wona goto sa ƴeewi éducation nden 1 million 2 millions 1 million 500 000 hande nene 8 millions 10 millions 12 millions en gandi wona goto te ɗum ɗon kal cawtoto ina andi kal cawtoto ne andi sa yeehi par ce que 4 poste santé joguiɗen
4% woni pourcentage Sidibou 4% Ndiaye Penda pourcentage Ngendare pourcentage Luggu subventionné on suka ari watte led so waɗama led feccite koye nunɗal feccite sabu go fof jogui population mo mbiyaɗa ko o population jeerɗa wadde suka ari population rendinte fecce e mirkama mbaɗa min piɗe parole nawa hen feccema tawi ko jangde a yewdo joni ƴewɗo ninɗo hande kala sukel kala jangano école nani hande suka école uɗi saaha sukaɓe sara naga a sota kere a sota kayit a sota naggam taw ko tottama ha yoyi wadde on kay tini commune nen waɗa so tawi wona o jaggaran ɗum politique wande o tinima ma jiidani force uji mbaɗani jiidani école uji mbaɗani jiidani cantine ngaji mbaɗani jiinani amérage ma mbaɗa jiidani machine ngaji mbaɗani jiidani boyru tottaɗi mbaɗ financement ji remo ɗum gasta sen gonɗo ha hiir kala kaari taw ko mam heddi hen heewi eyyi wonko woni honde heewi kono sa waɗino préparation taw waɗino préparation a lelli programme a naggam ma ɓuuri yuɓɓude kono mbimi ha neɗɗo haali ɗo guila hande ɗo joni ha weeɗa ma woto goppuɗa ɗum ko hasmin gonin tatno way mi wiyata adam koyal walla hasmin gonin tat walla nas mi jooɗi minen fof minen kalɗo on haal oɗon ina heɓɓoto ko oɗo yejjitno gasta ay bandiraɓe ina wayno ɗo no leeri ina wayno arti e hono ɓurni yajirde e golle mo ganduɗa guila 2014 gardugol madame le maire Yatta Sow commune o gollima ɗum mi sikki bandiraɓe nani mi sikki kadi eɓe paami wona ko ɗum ha joni caɗele ina wayno ina teske banggal to banggal lampadaire uji woni lampuji ɗi enen gandi ko nde sa ari ha jolli tan ko ɗon lampuji ndiwi commune men ko saabi ɗum ko saabi commune o heɓani lampuji est ce que commune o nen gollo nde commune o heɓata lampuji enen ji kadi gurɗe ina niɓɓiɗi wona ko ɗum gaga banggal réseau o kadi ina waɗi caɗele ɗum ne hoɗɗum commune o woni e hon nden darde commune o jogui hen gam addude hen safar Allah jarama haadi ko wawi jaaɓe andi lampuji paderuji ɗiɗi gardi minen fof juuɗi gouvernance sal causier départemental Ndar hande ndemono causier régional hande causier départemental on adda kala ko watteno kumnaji fof mbaɗi kala ko watteno dépose fof mbaɗi kono ko nden Sénégal fuɗɗima wadde waɗi tan ko hatten ko sa ƴeewi hande 22 commune woni département Podor 5 walla bisigo 5 keeɓi e 22 o fof 5 keeɓi keɗiɗi fof keɓa wona wadde wona question rewa ko fuɗɗo rewede ala question fuɗɗugol ɗo ɗum gonnen ɗo so ƴeewi onon yurntoɓe oɗo mon jii dumunaji ɗi jewtude mon jii toon maire adama gonde ministre joguiɗo ɗum o wi o phase garan mais phase deuxiéme garo jeeyde ɗon koye premiére ɗum a namni ɗo de a lampu ala beɗa ɓante toon a namni ɗo aɗa anndi ɗum wadde noon te kadi won ma wotke jiiɗ ha ma wotke jiiɗ ɗo darde makki président de la république mi wi ko mbaɗo Sénégal fof ɗum kono commune Ndiaye Penda kadi si fuɗɗi so premiére hen jeyta ɗum jabɗum bana réseau ina waɗi compliqué han feewi réseau minen min kaɓami surtout min dañji e orage national rendez-vous keewi par rapport e réseau kono yaha haade min goni ɗo mbeɗa jogde maɓɓe rendez-vous kono rendez-vous ɗo so yettima force par rapport aɗa andi kono noon réseau ji kadi waɗiɗo hawnaɗe edan manda population walla téléphone uji kewan edan wonno ɗo réseau goto cilbukal fof sa muute maayi sa naate gas sa yeehi dow indi ndemnatande 4G ndemnande 4G woni sari bito alcatel gañi ɗum o liggiti gonnoɗi ɗo o addi papori makko nden waɗi nas nden ɗum ko dañi min noon mi waɗi demande uji e indi maire mi waɗi demande uji min noti hay indi maire par ce que mi jaggiɗiren seedu goto o wi kam somi waɗi demande somi totti maire waɗi signature nawama aɗam déposé sonnature national
o waɗama kanko tottami hen ha so WhatsApp tan o yii ma ar min mbaɗi noon madame le maire signe adam ba nawi waɗi déposé waɗi accident réception heeɓi min tottima eɓe tottima rendez-vous eɓen jooɗi ɓeɗen yaari rendez-vous tati soɓe gari ma mbaɗɗo réseau so mbaɗi ɗo réseau te ko réseau mawɗe mbaɗata kono noon hanta ko won hay ɓoyanaga oto mabɓe a redonade sukaɓe ha joni mbiyata noddam ni ɗum gadde sukaɓe reɓe e wonde worɓe seeɗa eɓe gaddi ɗum min naati nden min kaldi piril tannoɓe hoɗe rewɗa ɗo e mbiɗa ɗum fof ɓe jii mbimi joni min jaaki moon so tawi onon fof jii somin mbaɗi demande on mbaɗi accepté on mbi amin mon gar te mbaɗa situé ɓuuri ko hen heede mbiyami antenne gonɗo ci figgo non jabbo on e mbaɗata eko monte mbaɗa hen côté ji nayyi ɗi fof pour wawde couvrir ɗo fof ɓe dokka rendez-vous les 27 nanggam walla les 15 nanggam les 15 nawi omo nodda mon wiye probléme financier to gari to hay sukaɓe arno ɓe ɓoyani fof deftima e mbi ɗum fof ɓe gandi min kadi ɓuurimi hen hawde moon suko yadama ha ɗo suko majji seeɗa suko goɗɗo ari kadi ɓamtaka à zéro aɗen fonno tan jokkude kono on e addata programme kesa mbimi waɗi ɗum hoolaki hay ceñi mi haalde joguiɗo Sonatel Podor wi koko arata inchallah ma ar programme ma ar eyyi noon tigui ina wayno ɗon kadi leeri o arti e banggal caɗele ɗen teskiɗen e banggal lampuji ɗi o arti ha joni e banggal réseau o hollide kadi eɓen mbaɗa hen golle payidɗinɗe gam ɗen caɗele mbawa safrede wona ko ɗum enen payi e élection locale mo 22 janvier 2022 ina wayno onon ɗaɓɓa deuxiéme mandat mon yiyanno ko e commune o ina wayno liste uji kewɗi jiyama ɗo hon jirɗa ɗum e hono eɓɓirtoɗon golle mon gam natandi élection locale mo 22 janvier 2022 a jarama aɗa andi politique am politique tan on mbiɗani noon min jihin boom hamin mbiya won sappo mbaɗo candidat kon caggal ɗo min mbiyata kadi ko jeego hono wawi fodde fof wona hunde bonde sabu politique go kon leader aji goni ɗo leader fof ne yiiɗi yaade won hooreje noon wayi adu Sénégal noon wayi sen ƴeewi Sénégal jeeya koye leyɗele ɓuurɗe famɗude kono jeeya koye leyɗele ɓuurɗe heewde partiji 3 mata joni bon wittima 400 300 kete mbayri noon e leydi ganduɗa ndi ken wiyete 16 millions walla naggam kono si loi mabɓe rokkiri noon wadde woni ko toon ha joni sa naati e nder commune so tawi an ka leader a yonaki jaaden o yonaki o yaada o yanaki jaaden en jonaki oɗo lawol haɗani koko waɗa percenté jiyan sur le terrain gamene wendu to wino hande noon e élection Sénégal mbi waɗi mbiɗa yiɗi ɗo tiiɗ élection Sénégal hande wiide waɗa maguy walla waɗini wona ko hande élection Sénégal a yahata a mutata nder windu tan gawa nane liɗɗa heew gaña kono wiide mbaɗini waɗa kam ɗum ko feere gaña joni noon so tawi yimɓe mimo bonnanɗuɗe par ce que gofo yiɗi ko yaade gofo yiɗi ko dañde wona probléme o woni won kalnum konani suko sambe paate mayrami hukkumu fof en jii gofo yihi so tawi élection gasi wiyama ko faati gañi walla asa gañi walla kar gañi yen gandu enen ndendi commune o hay goto bonnata commune o par ce que commune o woni commune mum ganden o tawɗo gañima usten politique usten haal usten ƴattoje ganden liggade mballeram o udso o liggo par ce que kala ko liggi ɗum tan woni liggeyma hatta so élection ari tawi a guman en dutto tan sirel tere ke so Allah rokkima kadi kankane o arto o hokkanma liggoɗa mais ɗum ɓirlim ɗum gumi kon probléme karim ko nani enen ganta politique woni en ganta politique sen jaaɗi so woodi gayne ɗon gonten woni kalɗon ko joni so liggi wiye wona gom so waɗi wiye naggam so waɗi te ko ligga neɗɗo nani ɗum sa noon ɓe toon guuri ɗe
sabu joni min ɓurmi hen suuɓe tooñ ɓuran bahaw min ko bahawnade voilà école waɗama bahaw kes min ɗon waɗi so heddiɓe ganda bel wonko ligga mais ligginaɗo école kay yi on kam mi wawi yantude wiyoɓe kala ko wona ko forage waɗama toon heddiɓe ɓe daña forsuji waɓɓe mbawi ligga kono an ka ligginaɗo e nder ɗuma an ka yi voilà ka santé waɗama toon ten min totte leɗɗe ñan fof waɗi kono noon haarni hen yimɓe mbiyata liggaki ligganaɓe nin beeri ɓene ñante liggaki ɗum toon probléme ko toon woyi sabu ɗo joni e nder programme oɗo hande ɗumin dawi ɗum abriji onon mbiyata mbara jangteno gonno e nder commune Jeeri Penda on ala hande ala hande abri ala e nder commune Jeeri Penda tout foof min mahi ha gasi amin dutto minen ɓeyda kono abri hande biyaɗo abri wonki dañoɗo jengi ala nder e nder programme hande fof machallah ma e 20 et quelque ma jiidani e poste santé jiidani goɗɗo jiidani fosuji ndiyam hande machallah hande yaroɓe e maayi mbaɗnama fosuji yaroɓe acte gonnam mbaɗnama fof heddi noon kala hen gueɗel noon mbaɗaguel timmani de kala hen gueɗel mbaɗaguel waɗama hedde kon timmani puisque saɗede ɗo ha dufat ɗo tan wona puisque aduna wonke yaade yimɓe gonke heewe sohloɓe ɗi gonke heewe neɗɗo waɗata hen tan ko katten ande kam onon liggo kono yonta so programme goɗɗo aɗa kedi jokko hoɗo huɓere ina wayno commune o dañi huɓere wonde gam ummo ɗo rutto toon hoɗo golle ɗe tolni hande golɗe aɗa andi wona technicien baɗenam jiiɗa tan wiye tan waɗ gas tan yo wala gasi mais technicien ɗi ɗi gandi maadi yarata noon par ce que maadi yaari noon a fof nder keccumi wonko mannan kono mbaɗen abbas wona technique kay wiiɗa tan taw wiyama a dañi commune kes tan yo yaan mahe doga naata hen mbiya naati hen kono hande o filson tan heddi omon ɗo e caggal tan beelama no mbawiya toon pile mon hay gouverneur yi ɗo ɓoyan min nani ɗum toon ƴeggi ha dow wonana woodi namnoɓe on wiyete nokkuji won bureau ji taw wonno kanko e gandal kanko e hoorema woni si ɗo ko biri nangam fof ɗo ko biri nangam o ƴingo yeehi foof nin ɗo machallah firto tan heddi noon tigui ina wayno o haali ɗum ko finance ɓolo heddi en gari e oɗo yewtere nde gasrat ɗo gaccen mo bayodira e bandiraɓe eyyi Allah jarama jarama laabi ujunere walla laabi temedere kono noon hadde haydara ɓe waɗa précisé yimɓe gam tarim koɗo sen naatin deme taw yewtere yahande naaten ɗo hon foti waɗa ɗo hon foti waɗa min gonɗo ha min wiyanen ka e paam wona hon tellerim ni tan non wona no liggey noon woyi ala woyi ko ligga saabu en jahan hon foti école uji en jahan hon foti fosuji en jahan hon foti aménagement en jahan hon foti machine aji en jahan hon foti inteji mbaɗa ɗo en jahan hon foti sa yeehi jeertili par rapport e kantin e mbaɗa toon e naggam e wayno en jaha e kirsiɗe mbaɗaɗe mana ken tonguɓe tan par rapport hollide ko ligga kono sen jiinani wadde bira par gotel min gonɗo ha min eyyi aɗa sa waɗa neɗɗo namno noon par rapport onon est ce que onon ko élection an namni élection garowo o mbiya gandim commune Jeeri Penda so tawi ko réalisation neɗɗo ƴewte ɗum soko wiyama pire gasat so tawi golle ƴewte so tawi noon wona golle ƴewte politiquement ɗum kam abbas anda hen hayra kono tawi ɓettan beele liggama waɗa ɗum ko so puɗɗama wiikede 9 heures tawata guesi wona so tawi ɗum ƴee tawi ɗum ɓette kono tawi wona ɗum ɓette kam abbas anda tawi ɗum wonko woodi te amin ñaaguino maire min mbaɗino ɗum e mandat min e mawni ko Amadou Boucar par ce que maire yettoto kañum Amadou Boucar eɗoto kam jiiɗi yumma goto e baaba yo yimɓe gandu ɗum kadi
deuxième mandat kadi jaadim koye Mamadou Mounde kadi Mamadou Mounde kadi yummum e kamɓe jiiɗi bam goto kadi yo yimɓe ngannda kadi usto probléme uji eyyi kamɓe fof ke gotum wadde yo yimɓe gon yimɓe nganndoto kaari hen yo noon ka namdinoɗo wayntiro waɗimi haɓɓude ɗum wotti image o yaha yimɓe cikka ma tam hono haalirani ni foti ala yo yimɓe nganndu so tinen dawno ɓesa lelɗen e tabat enen par gotel ko waɗa forsuji e ndem e naggam ɗum men gonɗa min wi gasa ɗum waɗi kam suftinode yimɓe woti yimɓe mbiya ɗum tan caggal ɗum na Allah jarama mbeɗa yetta fof en mbeɗa yetta Pendaw mbeɗa yetta Ndiayen Pendaw woni wuuro men mi safo min kam wonno to gonim to Pidiane noon mbiɓe min ko mbahawnaɓe kono mbeɗa yetta kadi Ndiayen Pendaw commune Ndiayen Pendaw hay goto ɓen nogas e jeenayyi village officiel amuji ma jeehe capanɗe jeeɗiɗi walla temedere amu hay goto en gaccani teguiti gonga men wonno hande o ñoƴen ɗo tirti wawon diidol jeeɗe wala askoto foof machallah yaha andidira jogdama sehila jogdama liggodira wadde noon wadde en mbawa yettude kamɓe fof mbeɗa yettaɓe kadi ganden so neɗɗo dañiɗo gueɗal wona pour wuuro mum de wona wuuro mum tan waɗat wuuro ma ne wawi wadde proposé liggodire o kono waɗat ko neɗɗo dennagal commune Ndiayen Pendaw dennagal ville suji dennagal dogo ɓen ɓen ittat gueɗe men pawi dow ma wadde enen jettaɓe han fewi saabu kalɗo jaaɗen e nder commune o enen jogui toon sehilaɓe yettere Allah en nani bureau yetto ko yetto e min e Adam ɗum ɗo woni bureau Allah haaji maire woni ko Dakar Adam kedin kaymne ko toon liggoto wadde bureau min tan ɓurɗo wonde ɗum saabi hanti teddaɓe won jototima Allah kono Allah jarama mataw haal kadi ɗiɓi hewde mbiyete fof en aduna fof kala pendawnaji woni kala Ndiayen pendawnaji woni mbeɗa yetta ɗum hay goto kala kedini jeeɓo télé o e jiɗɗo télé o mbeɗa yetta ɗum kadi ɓe ñagɗo ɗum Allah moƴƴere Allah jarama enen jetta noon maire commune o eyi bandiraɓe gasi Allah ko ɗum ɗo gaddunoɗen hannde yewtere men Wittu Oumar Kane e nder diwanuji men enen tottu bandiraɓe rendez vous saaha goɗɗo so wondi e welede Allah ɗo e nden yo jaam e kisal Allah wona moon woto faytoɗo honno ni jirnomi laminalaji Oumar Fall mbaɗa kala mboɗeeri ni de jirnomi Amadou Moussa Saliggade gañ meɗan min fof gantiran amen tan ton ko walla mede alors e keskiya min jiɗa min jiɗi koma hoppani to wonno